muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah nyoke ahmada yew haala maako wo allah tan woni golle maako wo sunna tan tijjani o ne o jokku tan waɗi julɓe ndenti muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema habibu muhammada yew fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe allah andini an suwi kala rokkanoɓe makam kewi daranade sunna muhammada ewa alhamdulillahi rabbil alamin onon sukaɓe arɓe ɗo ɓe min mbitendi ko Samba Kane Madina Gounass walla mbiya Samba Kane Nasrullahi Kane min woni délégué de quartier o eyyi min calmini on min juurima on e gargol mon ɗo e inde ceerno kaw Abdoulaye Wole Ndiaye alhamdulillahi rabbil alamin kala mone yetto Allah yo yettu saabu min jetti Tidiane Diop yo Allah ɓoynumo yo Allah ɓoydu darde nde eywa eɗen jetta monsieur le maire saabu neɗɗo ne kadi ko woni ko ɓay Allah namo Cheikh Ahmed Tidiane ko kanko waɗi kadi yo yette hen mbiɗa yetta kadi arjoint makko mbiɗa yetta arjoint makko ewa wuuro ngo foof mbiɗa salminaɓe mbiɗa juuroɓe e kaddi beltor Madina naɓe hande kalɗo emo haalani fof ne belti kala kalɗo emo haalani wona suko wona mawɗo eɓe beltini Allah namo Cheikh Ahmed Tidiane eɓe beltini ceerno Abdoulaye Wole Ndiaye alhamdulillahi rabbil alamin minen Nasrullahi Kane min Samba Kane gonɗo ɗo leegal ngal ko min Allah namo halfini ngal ko ceerno halfini min e monsieur inde monsieur le maire kono minen toɓɓere ndiyam min galano min puɗɗi yiide koye amen koye gargol Tidiane ko Tidiane joɓari ko noon alhamdulillah min keeɓi ndiyam kadi mbiɗen beeni juuɗe yoɓe ɓeydan min Nasrullahi Kane foti mini force uji dokka Nasrullahi Kane alhamdulillah min keeɓi force uji 5 jarateɗi ɗin kam jarama e ceerno Abdoul Belli ceerno Abdoul Belli de e Abdoul Aziz Ba kanko ari e gardugol ceerno Tidiane Diop e inde Ousmane Sow kamɓe fof nde ɓe gari ɗo oɗo fof woni premiére 5 nanɗo e leegal he ɗi foɗi ɗi gasama ɗi gaynama e ɗi jare yimɓe mankata alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗon ko bonka min gonduno ha joni noon leegal ngal o jiigal leegal ngal mawni ha joni mbiɗen ñaago Allah ilamo Cheikh Tidiane mbiɗen ñaago kaw ceerno Abdoulaye Wole Ndiaye e gardugol ceerno Tidiane Diop yoɓe ɓeydan min mbiɗen ɗomɗi de eywa ko wona ɗum ko goɗɗi e goɗɗi ne goodi kono noon koko woodi ko haalte taw ko ma ɗum ɗita mbawa ñagade goɗɗum eyyi mbiɗen mbeɗi juuɗe noon mbiɗen ñaago ha wayno leydi ko leegal ngal hatuguin kam ne heewi wuuro ngo ko hatuguin ne heewi saka leegal ngal beele min force uji ɗi foof heɗi gadda ndiyam 24 heures sur 24 no hannirta heesi 8 heures yoni ha 17 heures ɗo kam joni oɗon gandi ko 17 heures gonɗe a yii ne adda ndiyam kanji fof ko noon ɗi mbayi ɗi mankata ndiyam ɗam kadi ɓuuri sukara welde wona meeɗi sinna meeɗani kam ma wawa settade eyyi ndiyam ɗam kam ne weeli e mankani ene ara no hanniri ni londe fof aɗa wawi andu ko ƴettata litre uji ndiyam eyyi ujunnaji ɗiɗi litre londe nde ene ƴooga ɗum ñallal ngal cikkumi ene ƴooga laabi 3 walla laabi 4 yimɓe ɓe noon ene gara ene ƴooga jamma e ñalawma minen noon fermetake surtout yimɓe ene katodini ndiyam no fewi ni yimɓeɓe kala no miijoriɗa ndiyam eɓe ɓurini ɗon sukaɓe birto jara mawɓe birto jara loote sembe waɗe foof ɗum ɗo foof noon ko Allah ila mum e kaw men Abdoulaye Wole Ndiaye mbeɗa kanƴi foof ko nder galleji heɗi mbaɗa walla won gonɗi engaldeji taw nokkuji ne manque hoɗede no fewi e ala minen kam mbaɗaɗi gaaɗi e ko leegal jeeyi ɗum woni leegal ngal ko jeeyi ko darete tan koye engal waɗe hen no jiiruɗa ɗiɗo ni fof ko ni wayi e waɗa tan koye hoore bedda yimɓe fof pottita ɗon ko neɗɗo yiiɗi ko sohli ko ƴetta ɗum woppa ɗon ko heddi ko solaire nabat ɗum beele so tawi nangue ina wuuli ndiyam ɗam ina ara no fewi kadi beele ko automatique so heewi ñifat hoore mum so gasi kadi huɓɓat hoore mum eyyi oɗo kañum fuɗɗima waɗede automatique o joni ƴogata hoore mum sokata hoore mum keddiɗi noon suwa waɗede ɗum taw ari kono montaka taw
ewa ene miiji noon montede par ce que hay a yii hay ɗi ɗumnaji hay boyli ɗiɗo e wonko ɓe mbaɗata hen kadi ɓe manque wadde ɗum finition heddi tan ko finition kono kam ne hutore no hanniri ni e alhamdulillahi rabbil alamin e wiide Tidiane Diop ko haali fof noon minen mbiɗen gonɗina par ce que to neɗɗo wi jokkuɗoma bottari so wino hokkuma hirande a yeddata ɗum ɓayo hokki min ndiyam ɗam ɗo so yo ɓeydan min gonɗinat mbiɗen gonɗin kadi min ɓeydante eyyi kadi ɗum mbiɗen ɗamini wona ko ɓoyta eyyi hol peeje peccorɗe jogi ɗon fotini ɗiɗo min force uji 5 gandan leegal ngal en jogui caɗele ndiyam holno mbawi toon ɗum rende ha hisa eyyi mbiɗen joguino miijo kono miijo ngo ko miijo amen tan min kaltidani taw e joom golle en ɓe so wiyama joom golle en ɓe ko kaw Abdoulaye Wolle e Tidiane Diop min miijuno wadde koñ foof min ƴeewa yimɓeɓe hay soko bun nogas waɗe caisse pour en cas de paane wona tan kadi ne ko woni fo tan kererere nodda Tidiane walla nodda goɗɗo ɗum kadi won kadi ko jari wonko jarani e dokkuɗoma wolor poɗɗo dani an a ƴeewat feere nde mbawɗa gérirde ɗum lay paane ma ko e robinet eyyi voilà eyyi ɗum kanko miijo amen mine foru sujam la walla waɗi ɗoɗi weltare nde ne mawni kam min beltini Allah ene raaɗo muɗum e ceerno meɗen barke muɗum min mbiyat tan ko yo Allah yomo moƴƴere kadi sababu gonɗon yo Allah accu forage o kam ko nafi ɗo ko ɗin oɗo kam no min jiiri ko nafi ɗo ko ene mawni haalotako saabu leegal ngal fof ene tampuno ndiyam min codanno ndiyam min codat guila wiyanma kala to min jahat ɗo e woydu to wawi wonde ɗo e to forage uji ko boyli kam komin mbaɗa kalis amen min cooda kono koɗi gari ko leegal ngal par bidon min codanno bidon ngaji ɗiɗi min coda ɗo bidon ngaji ɗiɗi buuɗi joyi eyyi ko noon kam min codirto ko kono noon ko ari ko leegal ngal no foti hay goto sodani ɗo bidon ndiyam taw leegal ngal ɗo no foti koye o forage ɗo gata ɗo e ballal Allah ene on ballal Abdoulaye Wolle kadi e darde Samba Kane chef de quartier o mbaɗi hen moƴƴini hen kañum tinni hen e fodde muɗum e emin ñaagui noon ha joni ko waɗi ko moƴƴi yo ɓeydan min hono ɗum ɗo kam min meeɗi min jombi min beltinima Allah ene laaɓi min beltinimamo tigi forage o e mboƴƴo ko jamma ñalama guila o waɗa on jiya eyyi joni o siwa ƴogde jamma ñalawma nde won noon andi solaire o no daroriɗo ni solaire o ko nangue doknata eyyi kadi solaire o ko weññide seeɗa hay ɗum noon Abdou Thierno Belli wino maɗa gara ɗum benca ɗumen nam ɗo joni ko 8h30 o uddita so yeehi hayde 1h barigal ngal so timte solaire o udda woni hankkadi o darto wona nangue hankkadi taw yeehi barigal ngal tiime solaire kono solaire nangue hankkadi wona nangue dartima yo natta ƴogde kono wona ɗum ɗo joni no jiiruɗa ɗo ni ɗo ha salli fana ha takkusan boom taw barigal ngal heewi ndiyam ene ɓe joogue eyyi min jetti Allah e ɗum e min Aliou Seyni Inthi mbiyete koto gallam ɗo o waɗa kono oɗo kam ko gollata ɗo ko ene mawni no feewi ɗo ko jiiɗa ɗo ka hata yitere nema natti soynade fof ko ɗo ƴogata jogannoɓe ɗo e woydu jogannoɓe ɗo e robiñaji fof hande ko ɗo min jetti hol darde mon e peeje mon keeɓi ko fotini min forage hokkuma ndiyam gandanɗa wona hunde wemde mbawɗon toppitade ɗum beele ine hiise taw wona ene heewi panmaji darde amen e min forage uji he mbawa ɗum toppitade ha hiisa eyyi minen kam ɗo joni no min jiiri ɗo ni fodde komin daari hen min mbawi toppitade nde wonnoon noon ko ƴogat ɗo ko ala caɗele taw yettude Allah somin mbaɗanama hen koɓe mbaɗata hen ko ha timmi darna min mbawi toppitade ɗo sona taw ko pour bonande sukaɓe e robiñaji he ko e robiñaji he ɗum ɗo tan woni hen kulol amen kono ko heddi komin ngala hen caɗele taw fodde komin jii hen koɗe toppite min jiyani hen kono toppitede sagam ina wayi no ceertede banggue ɗom caɗele ngala ɗo no jiiruɗa ɗo mo jiiɗa ɓe foof ko ɗum ɓitti ene looto no yiɗiri ene yarata tan yiɗiri won ɗo mo jiiɗa ɗo doole darɗi sardiŋaji foof koye o forage an ko ɓuri ɗo e ɓawde ko ƴogde ko heewi ko joom sardiŋaji en eyyi ƴogoɓe ene mbaɗa e looɗe mum ene mbaɗa ene kutoro e galleji mum ɗum ene ara kono ɓuuri wawde ƴogde ɗi sarataji foof so jeyata so jeehi joni juppoyi kadi gartat auto ji moto e ɗi sarataji ko ɗi ɓuuri ɗo normal ɗi miruji jiiɗa ɗo foof sardiŋaji mbaɗa e mum ɗi miruji ɗi jeyata ɗo ha ga foof ɗum foof sardiŋaji mbaɗa e mum
fof ko ɗo joganno hay nduwoydu fayida somi yiɗi ko pompe ngoni ɗo kono kamɓe koye maɓɓe ko ɗo ɓe jogata siftimin inde Alou Seyni Inthiba legal Nasrullahi on jarama onon inde nde ko Rugisi Nasrullahi Kat calmini min juurim min ñaganima on Allah moƴƴere balɗe juuɗe battane moƴƴe e ñaganade ceerno men cellal e weltade ko Ablaye Walle waɗi ɗo ko min beltanima Allah min beltanimomo o tinnima o walli men o addani men newuya o addani men kadi ko min cuurori miɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydanmo cellal e bawɗe minen de hande ga Nasrullahi Kat no way woɗɗude ndiyam ni hande minen fof miɗen hen hay goto hande tampani miɗen dara kadi minen fof no min guurdi sibu neɗɗo gurdam mum tan ko ndiyam sa ala ndiyam hay dewal ma Allah timmata ɗum noon miɗen ñaganomo Allah moƴƴere balɗe juuɗe battane moƴƴe adi ɗimmo ɗi min fo suuɗi arde holto jogano so wona min codoya saretaji min walla autoji moto joɓa temettati auto moto ƴogonoyma walla luɓoɗa saret sa ala ɓinguel gorel joɓa jomum sodanma ndiyam adda hande ɗum fo Allah ittani men ala fof ko min mbawi wiide sona miɗen jetta Allah e nelaɗum Seck Tidiane miɗen jetta Ablaye Walle loone nde ene waɗe réserve ndiyam beele kala garɗo ene wawa weltade hen ƴooga yaaha lawol muɗum ɗum tan guila o waɗa ɗo hande on jiyani makko caɗele banggue manquement ndiyam ala guila nden kay min jiyani caɗele hay gote legal ngal ala suka ala mawɗo kamɓe fof so e pini ɓe garat ɓe ƴooga sukaɓe ƴooga mawɓe ƴooga haala ala haydara ala ɓe pewnodira ɗo ɓe meeɗani wadde ɗo hay jeddi gooti eyyi hol weltade jogui ɗon guiɗa e kawale Abdoulaye Walle Ndiaye ha Tidjani Diop guiɗa Tidjani Kajjil ha conseil mono oɗo ganduɗa Samba Kane eyyi ɗon ardi fof taw miɗen jetta Alaji Ablaye Walle miɗen pawa hen Tidjani gardiɗo golle o e mawɓe leege ɓe kadi ɓen kamɓene kadi ɓe bonnani ɓe tinnima miɗen ñaganoɓe Allah darde junde e battane moƴƴe sibu ɗum ɗo ko darde no feewi waɗi ɗum Tidjani noon ala ko min mbawi wiide sibu Tidjani ko jibinande Madina Ablaye Walle ko jibinande Madina wonɓe ɗo ɓe kadi ko jibinande Madina ɓe nangani ɓesgu Madina ɓe cuuriɓe ɓe balliɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere Tidjani tinnima no feewi tinnima o darima darde min meeɗano sikkude ɗum ɗo ena ara ɗo hande kono fof ko Allah e nelaɗo mum e darde Tidjani ala ko min mbawi wiidemo sowona miɗen ñaganomo Allah balɗe juuɗe battane moƴƴe hol peeje ɗe jogui ɗon so femti ɗin min fo suudu so panmaji seeɗa keɓmi ko wayno koye robinet ngaji en ha ko nande beele oɗon ɗum mbawi saftande koye men doole de ngala ko Allah jogui kono noon min de wonande min gonɗo ɗo so mboɗo jogui tan mi soodat somi ala noon mi fewjude hen e ƴogoɓe ɗoɓe kala kadi no Allah muuyiri yowa min mbaɗira noon min beltima noon min jarni kadi e dow ballal ngal kadi ballal ngal min weltima e maggal no feewi miɗen lorno e rafi ndiyam miɗen tampuno e rafi ndiyam kono Allah ko moƴƴo ballo o walli kadi wonɗo sababu o kadi min jetti Allah min jettimo kadi min jarnimo kadi yo Allah ɓeydu sembe e doole e kattan junna balɗe moƴƴina battane alhamdulillahi rabbil alamina min yetti Allah min yetti Ablaye Walle min yetti ardiɓe ɓe kadi min jarniɓe kadi miɗen tampuno alhaali ndiyam min jahatno min jirlo hamin tampa minen e ɓikkon amen ha e babiraɓe foof hande babiraɓe ko mawɓe menen joguiɓe men ɓe kono alhamdulillahi no Allah addi ballal yo Allah nawru yeeso ya barke Allah niraɗum tan miɗen tampuno e maggal de tan miɗen tampuno e maggal no feewi saabu minen o kay wonno ko hoɗande hesere min jahatno ko ha Ablaye Walle ga ngal ga min jahatno min ƴogoya walla min jara yeeso ga min jaha min nawa saretaji min ñalla toon ha fana taw min keɓani ndiyam kono Allah e moƴƴere mum kadi newnani men o saaha ɗo boyli garɗi ɗi forasuji ɗi ndiyam ɗam no heewi heɗam weeli heɗam beeɓi kadi nanam ɗam mi ala tampere ala loro gila ari kay min ala sonko ala yeddodirgol ko yettude Allah kay meɗen ƴooga jamma e ñalawma ndiyam no arda no yiɗira eyyi Hawa Sissoko ballal ngal kam o waɗi o jarama e o waɗi fodde makko e o walli mais kadi wuro koye manque no ndiyam no feewi mais wona seeɗa taw rewɓe kadi en tampi mais sa yiiɓi ɗo e ƴoogam mais a yurmotoɓe ni mais o walli kam no feewi e ɗo o waɗi ɗo forage uji
eyyi mais minen kam min mbawa wiide o waɗani par ce que min mbawi yettudemo tan eyyi par ce que komin jii ko waɗi ko mais famɗi baɗɗo ɗum ɗo to eyyi billahi o waɗi no fewi o jarama non minen kam min mbawi ko yettudemo eyyi par ce que ko heewi en heeɓo hen sa waɗama wawi wadde hen jardin ngaji ma foof eyyi ko noon mi salminima kadi onon foof. oɗo jardin holno puɗɗiɗa? o puɗɗi ko waɗi forage ko ha yeeso muɗum to ɓe monti foof woni an batti jogde balɗe seeɗa après puɗɗi ɗum ɗo jardin o. leggal en jigno caɗele ndiyam? min jigno caɗele ndiyam no fewi kay mais wona seeɗa. holto ƴoogoyan ɗon? no ɓe ƴoganno ko yeeso ga eyyi ɓe kadi mbaɗi machine woni kadi affaire usti o galle o wonno woyndu kadi woni mabbiti woni ɓe natti hay ƴogoyde woni joni soɓe ƴoganno woyndu kadi ala no mbaɗata eyyi walla ko maɓe jooɓa ɓe ƴooga? maɓe jooɓa ɓe ƴooga kadi soɓe ƴogorto kadi woɗɗi. min forage o dari koye galle ma foto robinet aji waɗi ko robinet ngaji 3 joni min jettamo min jarama noon min beltima no fewi min jii ballal makko ɗo e Madina Gounass min jettima kadi min jettiɓe kadi ɓe o ardini ɓe min jetti kadi gardiɗo leegal ngal balluɗo amen ha ari o kamɓe fof emin jettaɓe no fewi kadi ɓe balli koye mabɓe ɓe balli leegal ngal. Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah